محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Gounass TV calminaɗi teddude faade moon kala ɗo mbawɗon tawede jofnde ɗi sikki ala eɗen e aljumana hawri e nogas e ɗiɗi lewru o hitande ujunaji ɗe nogas jowi en jetti Allah no fewi musidɓe tedduɓe eɗen gandino woy wade e kala ñalawma aljuma ɓesgu madina Gounass wonande to banggue sohnaɓe eɗen gandi ina gaadi arde ɗo e galle ceerno comme no ɓe jinniri ɗum ni woni jaltal ko yettugal no fewi ngal ɗon jaltal kadi yuɓɓinama e oɗo ñalawma hande ko ɗen gandi hakkude moɗon ayaw Gounass TV ko arde rewi ganade moon ngal ɗon jaltal no wowi wade ni tan on ɗon batu mo gandantuɗa ko batu pattam lamo tawi kadi wasiyaji labtuɗi ina tawi e hen ɗum noon ko caggal nde salatu juula ɗo e juma mawko ko Medina Gounass dental ngal duusi ceerno ha yetti e nokku muɗum ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi Allah moƴƴani men e mbawi arde ɗo e galle ceerno gam waɗande bandiraɓe no kewɗen wadde ni tawi kadi eɗen gandi on batu joguino ɗum ko ceerno men ceerno Ibou Oumar ceerno eɗen gandi kadi oɗo ñalawma hande kadi o wasima dental ngal nde ɓeydoto heddade e mbadi sifa wuuro ngo no wayni eɗen gandi ko yettude Allah no fewi ko ceerno ballo almuɓe kono kadi mbiyen ko ceerno ballowo almuɓe ɓe no fewi ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi ina jeeya e toɓɓere ɓurde mantinde e nder batu ngu siftinde ɓuure dental ngal ha eko nandi hen ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi rewɓe ɓe jalti e kewal gam arde hettade ɗin no batuji guili e mawɓe ha e sukaɓe gaari hawridde hen eɗen jettira ɗum Allah no fewi eɗen ñaago Allah jomiraɗo subahanahu wa taala ko woni fandare meɗen ha gimmeɗen e nokkuji meɗen eɗen gara ɗo e kala subaka aljuma nde Allah rokkata meɗen nden ɗon fandare kono kadi Allah timmina on ɗon barke mo gandantuɗa mo garɗen dartude ɗo e kala subaka aljuma eɗen ñaagui Allah jomiraɗo subahanahu wa taala nande wasiyaji ɗi kono kadi e naftorade ɗum nde wonno eɗen gandi ceerno ko haalanta men ko ɗum woni ko ɓuural men kono kadi koɓe dentinta men ko ɗum eɗen gandi so tawi en goppi ɗum tan koye jaam tan woni ko gonɗen eɗen gandi noon no wowi wadde ni tan batu ngu uditira ko wasiyaji caggal muɗum kadi sukaɓe dalneteɓe alqouranil karim kamɓene kadi hande oɗo ñalawma hande aljuma eɗen gandi fodde sappo e joyi suka dalnama ɗo deftere Allah teddude nde alqouranil karim eɗen gandi ɗum ko ɓeydare l'islam kono kadi ko ɓeydare dental ngal kono kadi mbiyen wonande ɓen musidɓe ɓe gandantuɗa ko yiɓɓe jaggude wirdu eɗen gandi ɗum nene kadi kamɓe foof noon ɓe gandantuɗa ko joguinoɓe anniyaji jaggude lawol Cheikhna Amadou Tidiane radiallahu taala anhu jaggui e oɗo subaka hande kadi tawi ko yimɓe yonɓe ɓe gandantuɗa ko jagguɓe lawol Cheikhna Amadou Tidiane eɗen jettira ɗum Allah no fewi nde wonno eɗen gandi ko lawol daɗal ko lawol malal e kala saaha e kala waktu ceerno ina siftina yimɓeɓe ɓuure lawol Cheikhna Amadou Tidiane ɓuuri tengtude oɗo ñalawma hande kadi ceerno men ceerno Ibou Oumar ceerno o siftini julɓeɓe lawol Tidiane e kono kadi o siftini julɓeɓe to banggue gonka wuuro teddugo Madina Gounass eɗen gandi ɗo so eɗen gandi jamanuji ɓennuɗi neɗɗo so tolninoma hedde duuɓi sappo tan ina jagga ngolɗo lawol Cheikhna Amadou Tidiane o wasima noon dental ngal nde yimɓeɓe ɓuurata heddade ndin ɗon mbaadi kala mo gandantuɗa duuɓi muɗum tolnima hedde duuɓi sappo tan wawa jaggude ngolɗo lawol Cheikhna Amadou Tidiane nde wonno eɗen gandi ko malal woni hen ko ɓeydare woni hen ɗum noon eɗen ñagano ceerno men khalifa men tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba deggano junnata balɗe ɗe ɓeyda cellal ngal kono kadi ko ɗum woni ɗen ceerno men ceerno Ibou Oumar ceerno ballo almuɓe o kono kadi mo joguiɗo wasiyaji labtude fewde e dental ngal kono kadi jiɗɗo dental ngal foof maho e sifa gonnonoɗo hanki o jiɗɗo dental ngal foof maho e mbaadidi ceerno yiɗi ndi ko ɗum jeeyi sababu e kala waktu e kala saaha emo siftina ɗum julɓeɓe kono kadi emo hirjina ɗum julɓeɓe ɗum nene kadi enen wasiyteɓe ɓe kono kadi haaldeteɓeɓe ñaagoɗen Allah tan nde Allah rokkata men nande ɗum kono kadi e naftorade ɗum comme no kewɗen wiide ni tan ko ɓuural men ko ɓeydare men woni ko woni hen ɗum noon enen foof ɓeyden wattude en haqqillaji oɗo batu hande kadi jeeyama e batuji pattam lami kono kadi e batuji beltinɗi ko nde wonno eɗen gandi haala ceerno foof no waɗi fayida kono kadi oɗo batu ina jeeya e batuji ɗi gandantuɗa machallah beltinoji ɓerɗe julɓe foof kono kadi coftinoji ɓerɗe julɓe foof ɗum noon musidɓe tedduɓe hakkude moon e ayaw Gounass TV no wowi wade ni tan e kala aljuma emin gara robinanade moɗon ngal ɗon jaltal no wowi wade ni tan nde wonno eɗen gandi min daari koye golle dental ngal min daari koye feññinde golle ceerno min daari ko e feññinde golle l'islam ɗum jeeyi sababu e kala aljuma e kala to golle ceerno mbawi feñde tan Gounass TV ina daari e wallidde moon mbawon hebde on information malla mbiyen mbawon hebde ngal ɗum kumpital oɗo ñalawma hande kadi Allah moƴƴani men rokki men cellal e hattan e
en mbawi arde ɗo e galle ceerno gam rewinanade ɗum bandiraɓe ɗum no musidɓe tedduɓe jokki rewindade Aya Guna TV so hawrite welede jeyɗo e kala aljuma so hawrite welede jeyɗo ko hono ni tan woni no min jogori feñirde e moɗon ɗum no musidɓe tedduɓe jettor tengtude noon to ballodiɗo meɗen mo gonduɗen e nder golle ɗe ceerno Habibou Agne kanko jogui Ayaw comme no kewɗen wiide ni Ayaw wiyetego Yarlitare TV tawi ɗo e yesso Ayaw ngo ko musidɗo moon Ousmane Camara Guido leñol ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe Aya Guna TV jokki rewindade ala ko jogori humbude moon bisimilla moon e hettade nguɗo batu bisimilla yo Allah yettintaɓeɓene yo Allah moƴƴin joftoji ɗi yo Allah honto haajuji ɗi yo Allah jaɓanen ndemen Allah fofof yo Allah yaafo en terdifte men yo Allah feewu en o feewnana en lesmuji men yo Allah waɗen heeriɓe hamɓe cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu yo Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗen hawruɓe hawridinaɓe yo Allah ɓeydan en newyaji mum keeriɗi wondude e nder kam muɗum yo Allah junnan en gurnam ceerno men radiyallahu taala anhu yo Allah waddanmo hen cellal e sembe enen yo Allah wakko en fantinde almudagal men yo Allah wakko en rewde e fere mabɓe e yemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu barke ceerno men e seerɓe muɗum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en mbawa yettudemo no fodɗen yettirdemo mbaɗeten hen tan ko fodde meɗen kanko ko moƴƴani en ko e ko waɗani en ko en mbawa yettudemo no fodɗen yettirdemo moƴƴangol makko e meɗen koko jokkodiri koko rewodiri meeɗani taƴodirde kala ko dañƴa ko kanko rokkuma kala ko daɗɗa ko kanko danduma an a wawa yettudemo e fodde dokke makko e maɗa ɗum waɗi eɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñaagimo e moƴƴere makko e ɓural makko e jurumderu makko ndeɗo moƴƴere nde o waɗi en e mum ɗum woni diine l'islam ɗum woni sunnanelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ɗum woni laawol cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu ɗum woni ngoɗo fero almudagal e ngoɗo fergo e gonɗo gondinagol ceerno eɗen ñaagimo yo tabitin ɗum e meɗen e dendagal ɓesguji meɗen bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu moƴƴanaɗo noon wawa yettirde no foti yettirde on foti tan ko wonde e jettugol
jettugol ngol noon ko ɗowtare gollude jamiroje Allah gollude jamiroje Allah subhanahu wa ta'ala woɗɗito kade Allah woɗɗito kade Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala o gollira ɗum sunna nelaɗo Allah o gollira ɗum sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o wona almudo cheikhna ahmad tidiani o wona almudo cheikhna ahmad tidiani radiyallahu ta'ala anhu o wona jokkowo en ɗam o wona jokkowo en ɗam ko ɗum woni moƴƴingol ngol ko ɗum woni moƴƴingol ngol wadde ɓeydoɗen tinnade heen enen kam Allah ene foftini en enen kam Allah ene foftini en ceerno men ala ko heddani en ceerno men ala ko heddani en radiyallahu ta'ala anhu kala ko julɗo fonno haalanede hakkunde mum e diine mum ceerno haalani en nani o haalani en nani o golli en ji alhamdulillahi rabbil alamin enen ɓeeɗo kay hujja ala hakkude men e makko ko fonno haalande en to diine men ala hen fof ko heddi o haalani en o haalani en gurdam men eno jokkirten en ɗam hay hunde hen ala ko heddi to bangeji fofof yo Allah yomo moƴƴere Allah heddani en nden moƴƴere Allah heddani en moƴƴere nde alhamdulillahi rabbil alamin ceerno men ina ɗo kañum woni kanko woni kanum ko suuɗi e ko feeñi kadi en jiiri guite men alhamdulillahi rabbil alamin kommuɗi o haalananno en ɗi Allah ne heddani en ɗiɗo nuuru majji barke majji sembe majji ina e meɗen kala nde keɗiɗen mo wayata kono hande haalani noon wayata e ɓerɗe men ñande ɗum haalanode tawanoɓe ɓe ɗum battirno e ɓerɗe mumen ni ko noonne kadi so tawi haala ka fawtama enen heɗotoɓe ɓe onon kadi battinirta e ɓerɗe men kala ko askitina e Allah noon haalira sabu Allah gollira sabu Allah ɗum wayata kono Allah ni subhanahu wa ta'ala sabu kono makko ummi haala moƴƴa e golle moƴƴe ɗum koye Allah askitina sabu moƴƴere fof koto makko woni subhanahu wa ta'ala kan haala Allah ene heddani en ɗum kada ñande keɗiɗen ɗum ene hettitina en ene ɓeydana en alhamdulillahi rabbil alamin ɗiɗo batuji makko kala hen mo keɗiɗa atinat e hoore ma wonde a ɓeydima kala hen batu mo keɗiɗa atinat wonde a ɓeydima cikkata kadi ko an tan haaldete kono wona an tan noon haalda goɗɗo o nde heeɗi nde ko noon ɗum wayi mum aduna o
fof ko noon wayi aduna o fof ko noon wayi nde wonno hunde so woni alliyankore nde wonno hunde so woni alliyankore ko Allah jogiti ɗum ko Allah jogiti ɗum ko Allah jogiti ɓerɗe jiya ɗum ko Allah jogiti ɓerɗe jiyaa ɗum kanko nannata ɓe kanko nannata ɓe kanko jamnata ɓe kanko jamnata ɓe kanko addanta ɓe naftorade kanko addanta ɓe naftorade tinnoɗen e diine he tinnoɗen e diine he tinnoɗen e sunna nelaɗo Allah tinnoɗen e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama tinnoɗen e lawol cheikhna ko tiyani tinnoɗen e lawol cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala radiyallahu taala anhu tinnoɗen e jokkere en ɗam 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 tinnoɗen kadi e muñal tinnoɗen kadi e muñal tinnoɗen e jokkere en ɗam tinnoɗen e muñal tinnoɗen e jokkere en ɗam tinnoɗen e muñal ngolɗo lawol cheikhna ahmad tidiani gonɗo lawol cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala radiyallahu taala anhu kongol anni e nelaɗo Allah kongol anni e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ene heɓɓitoro ɗum ene heɓɓitoro ɗum leñol mum leñol mum ɗum addanigol waade no ngol wayni ɗum addanigol waade no ngol wayni wadde hay goto e meɗen wadde hay goto e meɗen wona jab joɗade wona jab joɗade jaggani wirdu ndu jaggani wirdu ndu wirda tinnoɗen hen no moƴƴi tinnoɗen hen no moƴƴi mawɓe e sukaɓe mawɓe e sukaɓe goto fof yo jaggu wirda goto fof yo jaggu wirda e zamanuji ɓennuɗi e zamanuji ɓennuɗi eɗen teskino wonde neɗɗo jaggata wirdu ko law wonde neɗɗo jaggata wirdu ko law sukaɓe rewɓe ɓe sukaɓe rewɓe ɓe ɓe jagga wirdu gila ɓe desaka ɓe jagga wirdu gila ɓe desaka ko ɗum woni ko teskano ko ɗum woni ko teskano ko noon wano joni noon wonko wayli hen joni noon wonko wayli hen welsugo ina woodi welsugo ene woodi neɗɗo jooɗoɗo ha helli fe ha rese ha jibina goɗɗum tawa jaggani wirdu ɗum noon ko welsugo ɗum alano ɗo tinnoɗen wata mbaɗen ɗum ɗo wata welsugo ngo yettinen ha toon jaggen wirdu ndu birden ko ganduɗa ɗum ko daɗal ma woni hen ko ɓural ma woni hen ko dañal ma woni hen aduna e lakara wata jaɓ welsinade ha mbasa jaggude ɗum woto men fof yo jaggu wirda hay goto hoto jooɗo wasa wirdude ko ɗum kollirten guidgol men wona arde nde tan ñande jaltal fof goppen hajuji men mawɓe e sukaɓe garen galle ceerno e keewal no mbaɗen ɗo hannde ni ina moƴƴi no feewi ko yidde kono yo golle jamtu hen yo golle jamtu hen aɗa yiɗi neɗɗo yiɗ ko sa yiɗi ko gollu ɗum sa golli ko nafoore ma woni hen ila e aduna ha e lahara kala emen ɗoftiɗo golle ceerno e yamirore mum o ɗofti ko Cheikh Tidiani o ɗofti ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o ɗofti ko Allah saabu ceerno haalanani en goɗɗum so wona yamirore Allah ɗe tan subhanahu wa ta'ala ɗum tan woni ko haalanta en ɗum tan o tindinta en ko en gollu diine golliren sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wonen tijjaniyankoɓe jokken en ɗam ceerno ala haala gotka kaɗo noon ko Allah wi noon ko nelaɗo Allah wi noon ko Cheikh Tidiani wi noon ko moƴƴo fof wi noon
mbi noon ko julɓe fof mbi ko julɓe fof mbi noon tinoɗen hen no moƴƴi tinoɗen hen no moƴƴi eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah e jurumderu mum e jurumderu mum e ɓuural mum e ɓuural mum e moƴƴere mum e moƴƴere mum yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan yo Allah jaɓan en yo Allah waɗ barke e ɓesguji yo Allah waɗ barke e ɓesguji ɗi yo Allah waɗ barke e kala ko yo fagga Allah waɗ barke e kala ko fagga yo Allah ɓeydan en kawral yo Allah ɓeydan en kawral yo Allah ɓeydan en yo kawridal Allah ɓeydan en kawridinal jahi rasulillahi sallallahu bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu barke taala Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeɗa barke ceerno men e seerɓe mum wa amma arde haa ɗo wa amma noon arde haa ɗo e nder galle he e nder galle he aɗa jooɗi aɗa jooɗi wonko ponnoɗa sohlirde wonko ponnoɗa sohlirde ko poɗɗa sohlirde ko ko poɗɗa sohlirde ko ko kurusma e salatul ko fatiha kurusma e salatul fatihi keɗoɗa konngudi keɗoɗa konngudi ceerno haalantuma ceerno haalatuma ko ɗum foti wonde haaju ko ma ɗum foti wonde haaju ma kono an gara e oɗo nokku kono an gara e oɗo nokku e nder ɓeeɗo yimɓe e nder ɓeeɗo yimɓe a sohlirani kurusma a sohlirani kurusma holko woni haaju ma holko woni haaju ma nadde yimɓe naade e yimɓe aɗa darta goɗɗum aɗa darta goɗɗum batten hen haqqille mbatten hen haqqille enen fof ken neɗɗo goto enen fof ko en neɗɗo gooto hay goto yiiɗa felde goto hay gooto yiɗa felde goɗɗo enen fof ken gotum enen fof ko en gootum kono eɗen mballodira noon kono eɗen mballodira noon eɗen mballodira eɗen mballodira needi nokku o needi nokku o tinnoɗen e rende ɗum tinnoɗen e rende ɗum tinnoɗen e rende ɗum tinnoɗen e rende ɗum nokku o no waɗi hurum nokku o ina waɗi hurum hurum Allah ene laaɗum hurum Allah e welaaɗo mum hurum Cheikh Ahmad Tidiane hurum Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala radiyallahu ta'ala anhu hurum dental ngal hurum dental ngal hurum ceerno hurum ceerno deniren hurum o ndeniren hurum o jogade needi jogaade needi ayno deƴƴirɗen ɗo ni ayno deƴƴirɗen ɗo ni e dejre men de e deegre men nde ko ni tan foti waade ko ni tan foti waade hay sahaa nde on gonani e heɗade nde hay sahaa nde en wonani e heɗade nde sinno ko sago sinno ko sago taw ko ni mbaɗen tawa ko ni mbaɗen taw eɗen deeƴi tawa eɗen ndeewi eɗen deƴƴi eɗen deƴƴi eɗen cohliri kursaji eɗen cohliri kursaji men hade ceerno aɗa taw ko noon mbaɗen haɗa ceerno arde tawa ko noon mbaɗen so ceerno ari taw ko noon so mbaɗen ceerno arine tawa kadi ko noon mbaɗen so ceerno ngabboyi taw ko noon so mbaɗen ceerno ngabboyi tawa ko noon mbaɗen hayso en jalti galle o hayso en jalti galle o haccino koto beddaji hay sinno koto beddaji to ina moƴƴi ina moƴƴi on jo wasa wonde on jo wasa wadde so needi heewi so needi heewi golle jooɗat golle jooɗat so needi famɗi so needi famɗi wonno wayi wonno wayi Allah reen en yo Allah reen en renana en diina reenana en diine men Allah reen en renana yo Allah reen en o reenana en diine men jahi rasulillahi sallallahu bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeɗa barke ceerno men e seerɓe mum allahumma salli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jimi aɗo mo sikio ma e docteur jimi Allah yeba tiñiɗe mimarat defte hen alif lam hasadiru alif lam ara atungu mim alif jowɗo nunarat
alif alif lam lam ara ara hatungu juburiya nimarak عندك الدعاء وفاتحة صلاة الفاتح يفوت فوجا كم جدي إد الله عندني أنسبي كلا روكنو بما كم كبي ترنا دي سنة محمدا قمدوكم إنا كابيا سروجم إنا شويا يكوجم إنا فامنين ونديق الله أحمدا يا كام الله يا دوك ما يدرام الله محمد سراج مبارك مستر إلي دم قلم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد